Ah, ni ko ɗee ɗoo yalti. Ko wootere waɗɗa? He? Waɗana ñamakuuje ɗen moodi. Ñamakuure wootere no yona ko mi ɓilla. Nden ɗoo yonataa on? Waɗu. He, sele ɗum na. Sele. Ka okkitiri ñamakuuje ɗen fu, mi ñaamata. Si ñamaku alaa, nden ɗon tun mi ñaamata. Awa, habbe la mi adda. Adda ni ñamakuuje ɗen. Kono nde ɓureeno tun taw nde ɗoo ndaara. Ñaame tun nde ɗoo no lutti ga, wallahi si yonaali mi adde. Ndaara na ñamakuure ay nde tamaatiire. Si ɗon faalaa ko feete ngon to mi addata ɗoo ñama. Non, non. Habbe la ɗum ndiyam. Ñamakuure a wi'ay tamaatiire. Min si ñamaku alaa mi ñaamata. Bismillah. Ndaare la ñamakuure julɓe Allah, ay nay ɗuma tamaati. Ñamaku, a waɗay haa yona. Ñamakuure wootere mi wowlanii mo. Kono ne? Ey, no ɗon. Ino ɗon. Mi loppu. Ene. Ko honɗum waɗi? Ndiyam. Ɗe uuri moƴƴa non. Nde ɗoo moƴƴa. Ñamakuure nde. Nde moƴƴa fes. E ni ni le ɗe no nanti ko innde ko maaki. Hino ɗoo kadi mi loppu ɗee ɗoo. Loppa honto? Nde moƴƴa. Ko honɗum e ñamakuure? Ko Tyson ɓe innata ɗe. Trahison? Trahison, ko Tyson mi inni. Ñaami ɗon seeɗa. Waɗe, no, waɗe. Sa jillindiri e mayri a ñaamay ndi koy. Ñamaku ɗum ko moƴƴa fes. Onon jooni ko fiya mettiti on. O Tyson ɗo, ɗum ɗo ko problème. Ko trahison e Tyson, ɗum ɗo moƴƴa. Jooni min ni, min tigi yeeyɗo lan on inni, min ni moodi an no yiɗi ñamaku. O inni wo yo mi soodu mi adda, si mi defi o